huunde mi alu hannde. Hannde mi waalike kono mi ɗaanaaki. Ɗee ɗoo balɗe mi waalta mi ɗaanata ko hakkunde mi Allah. Ami. O logement jo waddaaɗo ɗo, o waɗa ɗi lalla kara koy. Ani mi fuɗɗinoma nde ñande explique kan wona inɗa ala hiɗa e bruit. An ñande o ñande ko haala fii o jooni. Hakkunde ana mi ronki kof. Moodi an non mi hara hila mari souci on non ko yehi ko goɗɗo ko ara ɓeydana mi fawra mi souci mo mi anda. Ñande o ñande ko gere. Piiro rew. Ɗum ɗon lannata. En ɗo kanko e copine makko ɓe ɓe ɓeccotira e ɗo haa weeta. Hara si obligé, si joni obligé, ko mi yaw mi senndindira ɓe kadi. O ara o jooɗo haka dambugal o fiima drogue, o fiima cigarette. Si mi wowli o daro o ñaama. O jooɗoya, jooɗi boloya. Anndi min memi. O watta ka makko, o wara haka dambugal ma o jooɗo e fiimugo drogue ma ɗum o fiima. Mi wondiri mo, mi hootan kan ngam. Hakkunde ni Allah, ko ɗum o waɗi ɗo. Anndi mi wowama fenande. Si goɗɗum mettiɗa ngo, an mi wata haala mi. Ti? Wala o fiima ɗo. Ɗum no fof yonata mo, o adda payle ka quartier ɗo, toggoɓe ɓe annduɗa ɓe fof. Ɓe ara ɓe jooɗo ɓe rappa ɗo e ñamla kan fof. An si mi wowli ko yo aru daro. Se ɓe ñande se nde o ɓiya Allah ɗo woy. O ko dugulaane? Totti duguɗa no. Totti duguɗa o. O kanko ayta ko an walli mo o hendi ɗo. Min Ittino kam tuge de marché jo wontanoo ko ɗon. Mi ninsiti koy. Mi ninsiti ko mi naadani hunduko e men. Jooni problème ala. Jooni muñño. Ɓurtu muñño. Anndita ko gorko ni. Taw ko ɗo jooni o nannga ma ɗo buyna ma, ma waɗa ma. Min hon sino waawani ma goɗɗum. Si on no waawani ma goɗɗum. Gorko noon. Gorko e debbo hannde ƴiwum ɗum na gootum. Anndi. Min ñamma nga joni. Kono min mi faala ko e habbo min mi yiide e makko mi yewta mo, mi nodde mo. Mi yaha halfa makko. Min jooɗo mi yewta, mi yeeto mo reerde ko no duwa ɗon wondirde noon. Ko honno duwa ɗon wondirde, ko honno duwa ɗon accirde. A faamude? Ta ukkoyo ngil macandi de, ay nani ngil dartori. Kono hiɗa anndi lam min, cippiro an kadi ko min tun e worɓe ka. Miɗo anndi ko. Anndi noon gorko no woodi, gorko ti debbo ti no woodi ka. O ko gorko ti debbo ti. Jiwɓe makko ɓen weccinay mo ñande o ñande. Hon feɗantama ɗo o. Jiwɓe yoɓanayɓe mo ɓen location. Ñande o ñande ɓe weccinay. Wala ko mi yahata senndindira kadi. No ɗen ɗo ni. No fotirta noon. Fus ala e mayri sina henndu e puyte ñande. E haalaaji ñande. Sa nani o suka pata pata a attoto mo tun mo frère. Mi yaalantama. Min noon, ko si yaadini ko jooma galle on min avertisude. Si tawi kamɓe ɓe jeeraali. Gasi problème alaa ko tawa mi makko. Hannde mbari ɗo ronki ko. Nan mbiyema. Ko min, ay, ɗum ɗo e fof ko ɗe ronki. Ɓa min kadi eno ɗo e ngol ala haala. Balɗe tati jokkondirɗe mi alaa ɗa. Ñande o miɗo jooɗi tun, miɗo dari. Kay haalan ɗo. Ila e lendi. A fewna. Mi fawtaake mi ɓiri réalité de. Ye? Innde ɓaawo goɗɗum. Innde ɓaawo goɗɗum. Kono mi yaha, mi oɗa, mi yaha, mi dewa ko mi yewta, nani? Yewte? Innde ɓaawo goɗɗum. Seeɗa, wallahi. Kadi ay moɓe ɗo tun mi wawa. Ani, mi yeggiti lanndagol ma, a humpitaade gorko men o? Mi humpitaade o moye. Mi yawo. Ko ɗum fi muɗum. Way. Dek. Ko haaju. Ɗum goɗɗo a tagaaɗo gooto ronkinama no gerda. Hannde mi alaa ma ɗo de, fii on miɗo ronkani hoore am, mi alaa ɗaanaade jemma, ko sellu gere haa weeɓa. O messe ete ko min ɗum. Sonja on si feƴƴiti ko maa woti gulli ɗo, jooma galle. Parce que naa mi yaw ɗo jooni sariya, mi naɓa mo sariya, ɗin no mi rewaali e mon taw si mi naɓi mo ka sariya. Donc maa mi wulde toon. O suka mo adduɗon ɗo, o naɓiran laakara koyɗe. O ara o haaga dambugal an ɗo, ko salligoto ɗo. Mi yiɗaa affaire Ibuliisa o. Huɓɓina cigarette o jooɗo ɗo e doro o fiima. Mi haali goo, mi haali ɗiɗi. O adda e musique, o adda mawɓe payre quartier o fof ɓe ara ɓe yima ɗo. Mi haɗi mo o nanaani. O adda e rewɓe ñande, jannde o ñande jemma o fof o wettiti ɗum. Tawa je suis obligée, maa mi iwa ka suudu am, mi ara mi senda gere. Min o moodi an ko ɗo accira. Haa e jawgol ka quartier senda gere. Min ko haɗe. So tawi mi wata wondugol ɗo, min haray mi ɗaɓɓa suudu goo. Tawi kanko mo wata accugol jikku on. Min ko ɗum ɗo mari ko. Alaa fus ko wowla. Sa mari ko wowla, a wowle. Ɗum ko puy noon de natunno. O wata acca ke taw de. Mina na mbiwgol makko wa. Mi araali mi loosiri ɗo, fii emmerdugol kawtal ngal fof. Mais a wata loosugol e nokkuure, hara ko gore ɓe marta ka, kama. Mi e gore maɓɓe, mi suusa jooɗa ko ɓaa suuɗo ɓe defa taya. Hara o yalti, c'est que wayno ɗo ko a daro yennugol siɓito tutta. Min. Fetta mo tutta. Awa, nen fenade ma. Mi accita de, min taw fena hoore am. Fenta, so feni hoore am, min peppotira ɗo jooni. Kadi an o geɗa hannde, so kadi fof, en annda on no yewtirten. Na ya kupo haala makko kan, kanko o kupaali. Ani mi siɓo ɓe tutta. Jooni habbo tun accu ɓen. O feƴƴa mo siɓo mo tutta. Warta ka siɓo mo tutta. Ne. So faami. Ana getto yenna men. Ha? Wonna sike men sonji mo. On men sonji mo. Ɓe jooɗi men haali joyi. Jeunesse. Jeunesse kanko jooɗi so ɓe yewta bano ka. Ha? Ɓe kanko wata sike nugol nan ɗo kanko. Kono yowude ɗo. Goɗɗo wata arde ɗo. Hande o mi ari kane suudu makko ga. Hi? Mi agressi mo. A jooɗaaki ɗo fiikuɗa ka tande an ɗo. Hande mi jooɗaaki ɗo mi fiya. Ɗo. Ɗo o jooɗi ka jooɗi. Non, jamais, jamais. Mi holli ɓe goye vidéo ji ɗi. Vidéo mo ɗa. Joni, jeeken jaɓano nan. Ɗo wa. Jibi mawɓe maayi. Wadde ɗo location ne. Fii juɓɓin konngol ni. Fiji gom ton. Ah, yo waɗu ka nder ɗum ga quoi, ka nder galle ga, parce que so goɗɗo darni galle woni haa mo feƴƴini. Kala locataire ɓe ɓen ko waɗi ka nder on ɗon. Ko neldu ko feƴƴino ko ɓe haray nelda e mo. Faami? Dérangement ji ɗin, ka wonɗa to, ita woni to, ka loge ka ma to, mo loge ga, kanko e moodi ma. Parce que o holli lan vidéo ji ni, ka darta ɗon ta filmude. E jooni ka tande makko e filmude. Ina feƴƴa woni. Non, ɗon harta jooni. Parce que ar joɗɗa ka tande makko ta filmude. Ina ala suur goto non. Non, mais ɗon ala gonga e ɗum. Waɗgol musique on kadi, a wawi waɗgol musique. Beru ma, ko a jeune, joɗa wawi jeddade musique, mais waɗa doy, beru ma, fitta dérange. Eno jamino takko ɗo. A dérange ɓen ton fof, a dérange e kawte ma ɗen, aɗa ɗo moƴƴira non ka. Sikki de. Ɗon labiraka non. Non, kono kanko waɗe erreur quoi. Mais, erreur non, non. Jam to. An yo metti o expliqué, an kadi a expliqué. Ko ɓe mon nani ko expliqué ko. Kanko holli lan preuve ji. Kanko yehi wulliti kay. A faami? Depuis lofuɗa ɗo, est-ce que miɗo arde mi dérange ma? Non. Ko wonde hen ko fende mo. A faami? Sa yoɓi fende mo aji ma ɗi lanni, mi ala arde mi dérange ma. A faami? Kanko kadi la même chose, goto mi ala arde mi dérange ma. Mais si woni an a waɗi goɗɗum, o tawata walanaki mo kanko ga. Imma go lara fi maga tan de makko. Ma naata e waɗugol piiji goo kaari, ɗum ɗum. Ko dérange ta mo kanko ɗo. Ɓe si ara no ɓukkutino. Ɗo moƴƴaadi quand même, mais kankadi yo calcul piiji ko watta ko. Non. Mais tout, programme, écoute moi, mais ko Mi randa e suudu, mi randa. Problème o. Mi wata kaw. Ma innugol, kanko mo wadde goɗɗum ma wala wadde goɗɗum. Est-ce que a wulliti ɓe makko mo wadde ma? A yahaali wulliti. Non, gorko e debbo na goto waɗi. Non, mais so waɗi a yi ko metti ma. Min wawi ɗum min wawi jagode. A wawi yogol, parce que tan on fof goto loji. Sa yi a wullitike e makko joni, mi nodda e moodi makko, o ara o jooɗo. Ɗo si o waɗino, min mi nodda e moodi makko. O ara o jooɗo, mi explique mo. Parce que ko fof, wari ko ɗum ɗo mo peye, ɓay wari, mi explique mo. An ko arnoɗa, a explique ni lan kawma. Est-ce que mi jantunoma e avance? Non, non, yaar wona. Ma ya yo, frère. Parce que mi haalnima, mi innuma, waɗaji ɗin ɗo, on ɓen ko darni ɗo, menen tigi ɓiɓɓe ɓen, ala, min ala wadde piiji gonen ko gande ɗi, ko gande ka. A faami? An kadi sa ari, mi haalnima, min ma en, min fi rewɓe on mi yiɗa. Parce que mawɓe am min yiɗa. A faami? Cigarette, o jaɓata. Na, non, fait sakko mana drogue. Ma arugo piirida e yimɓe ka nder galle ga. Jaɓata ɗum ɗon, haray min kadi ɗum ɗon, mawɓe am ɓe waali ɗum, falaa ka ɓe neddugol ɗin piiji ɗin. A faami? Ɗum mi haalanno ma. Se non woni, kala innuɗo ittay ɗum ɗon, kon ɓe dévier kon ko mi haalani mo ɗon, mi yaltina en. Ɗum ɗon haray ko vite fait, mi yaltina en. Désolé, désolé. A faami? Ouais, ouais. Ɗum ko sabu ɗum ɗon addina. Non, yaafo quoi, grand, yaafo. Bon, pottal ngal, mais min mi pottal ngal. Non, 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 mais mi sikkano o ɗo, o problème feccuɗo hakkunde amen ɗo. Ɗum tan o ñaawore, wala no hakkunde amen wala. Feƴƴere ñaawore, goy. Ay ka, mais Allah kan wottata. Politique mi yiɗa hannde kan. Non, non. A faami ka? Nani haala si mi ari, on fof mi jonna on préavis. Non, non, non. Min hay mi woni lanni ni ko mi prête, parce que sonja o mi yiɗa. Non, lanni, ça suffit. Ɓay ko noon. Mi yaafondira e on fof. Ella, la, kono, non, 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 ngal tollo, ngal. Koko. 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 Kono waɗi kadi. Kono ɗo. Kono waɗi. Hay, mus. Fini ɗo. Ko yiɗa ɓe dama, courage no, ko pibata on ni. Yam ɗo kadi keɓi ɗo yiro madda ko, min yari ɗum ɓe kono. Min addana mi? Ah, an yari. An yari ka. A falju ka? Non, non, non. Ko ne ɗo, ko ne ɗo kam. Wala na da sal. Ah, merci, nani. Oh. Awa, yo, ɓe sera ɗo. So mi joɗɗini ɗi ka douche o. Awa. Ah, merci, ne? Awa, mais ka suudu ga. Awa. Si ko ni ɗo en faamondir. Kono wallahi, sa anndi, ɗi jiɗi ko non quoi. Si nannindiraali, ɓe waawata wondugol moƴƴa. Ɓe jiɗi feƴƴi, ala dama yaafa ko fiya. Kono ñiiri ka? Ha? Ñiiri ka? Ñiiri. No ko joni fami. Awa. No ko joni fami. Kono tambe seeɗa quoi. Awa, na fi ka taba. Awa. Merci beaucoup, nani. Merci beaucoup. Awa, ok. Ko an ko puti ka ne? Ah, ko puti. Non, mi ñaamata ko puti on, ko fuy ɗon. Ah, ne. Ah. Prochainement, je vais. Ah, merci, nani. Ma ka suudu ga. Ah, merci. Fatta sa besoin ko goɗɗo a nodda ɗam. Ok. Je suis là, nani. Merci. He, on fait ɗum tagal ɗo yaha ko waylo ko. Hara ko o feewi ko addantami ndiyam hannde. Taw haa mi annda so tawi hara mi koye hakkille makko woni, so tawi hara o dorogo yami. He. Ah, Pete. Eh, massa. Eh, massa, leka. Voilà. Ok. Joni habbo lan seeɗa ni nani. Rappel. Ouais. Ok, mi noddi joni. Hey. Voilà. Really? Afwan. Ça va? Pasude. Ko dari ɗo ɗaɓa kadi kadi ko gowoy ko yamɓiɗa ɗo. Ko taxi moto jango accident o woni ɗa min ɗi joni yana ngam ɗo ko kuisa kadi fu. Allah walli ara ko ɗum. No warat. Ko fewndi. Kono petit yaw jona bura. Abona na ka suudu toon de, abona ka suudu toon. A faami ka, sino ko ɗo, ko yirde de son nan ko. On ɗo, c'est bon? Ko yirde de. Ça va. Non, à chaque fois, mi pape yo, Mi tigi sa toon, mi parce que lan faama e moƴƴano. Yeah. Moƴƴano lan faama ni. C'est à propos de ma copine. Oui. Mimi. Oh, kono wonirɗon ni. Alaa lan welde quoi, en fait. Fiyo noon, anndita ko hannde ka an noon fewndi ɗo, hakke ɗo no woodi. C'est vrai que hannde hakke alaa accude innugol yawgol haala kala ma goɗɗum ko jooni. Mais Bili, temaari lan ni. To yaafo, to hulɓinay lan. Wona hulɓingol ma woni quoi. Wona hulɓinay lan woni de. Non, ko sa. Fii hakkunde mooɗon, no wonirɗon noon ka suudu toon. Anndi hakke kawtal no hulɓini fota wona seeɗa. Est-ce que ɗa faamude? Hiɗo woni toon jaka ɗon anndi, ɗon dérange-dirde toon. Parce que mi waata anndugol ko an ko woni dérange-gol mo. Ma ko kanko toon dérange-gol ma. Nde dérange-gol mo, mo dérange-gol ma. Est-ce que a faami? Parce que yimɓe si wondi, a annda ko hombo, ko hombo. On fof c'est que ɗo wawi dérange-dirde ara on annda. Mais koko ma kon yalti, en fait. A faami? Hakke kawtal no mi haaliran ma ni no hulɓini fota wona seeɗa. Kono mi faala ko yo wondu no duwa ɗon wondirde no haano ɗo wondirde noon ka suudu toon. Ko appartement feere wonda, ko appartement feere woni. On ka fa appartement sakko inni haray ko fii ɓay haray mo kala e mo no mari paykum ma ko sabu salon ma goɗɗum woni ɗo. Mi faala fii Allah yo on accu wondiron no haaniri. Anndi toon ɗum ɗo, e, sin acce na nani, accu ɗo, may. Mi faala fii Allah yo on accu wondiron no haaniri. Anndi ɗon ɗo ko feƴƴata ni quoi. On windata to wondugol ɗon. Ko foti hannde so on wondi ɗo, on seedi janngo so on fotti hara mo kala e mon ɗo yiyay, oya jalana, oya weltana, oya kono wonno. Mais so tawi on fotti janngo tawi mo bee ko yo kuulo ndaara to oya. Est-ce que a heɓay ñannde goo, c'est que goɗɗo goo heɓay haaju e makko. Kanko ko wonte sabu ɗum ɗon laato. Jamais. Kan kadi men la même chose. Kala yaay, Allah wonde. Ok, y a pas de problème. Donc, si gorejo ma o, Mimi, de sa bêtise ko non wadde kon fof, donc, dérange mo, ɓe arrange, asiya, nda tun ko fini ko ɗo goɗɗum ɗo, ko ɓe ɗakkila men, wonde arde yaay quoi, respect. Ava, mais joni mi change quoi, mi yono mi jejitimo, torimo, ya fi. A faami. Donc, hannde ça va, ça va pour la mère. Minen rewɓe. Worɓe nawngoojo. Yaafo, ino ko rene. Haa yon tewto men kadi piiji gono toon. Ayi, haa yon tewto men. Jooni min ɗo ɓe ɗiɗa moƴƴo Allah waɗi on toon mi yaafo. Et puis kadi ko an gorko on yettorimo yaafo. Nani? Wondire no ɗum ɗo. Merci beaucoup. Merci. Oye, oya. Mi activi vidéo, kono noon hannde ko mi alaa connexion moƴƴo, wallahi. En plus, téléphone déchargé. Ko ɓiɗɗo. Tina, mais o téléphone o déchargé. No e 4% ni ni, o ɗaano to woni. Ɗum noon ko sey. Ɗum ñaami, yango ya ñaami. Ɗan kono min ma haalande taw. Jeune jo on ka yaasi ɗo, mi plaignotoo on à chaque fois, innala miɗo soñji. O change. Hankin ko kanko addani lan ɗo ndiyam. O yii kadi oya motard on addande lan saaku maaro kun nan no rondi ka yaasi. O jaɓani mo saaku maaro kun o naati. O ala e bimbi ɓe o yewro lan. Jooni depuis mini mo yo change o juula. Jooni o juulay. Gere wingi yaccino ɗo. Batte mi waɗirno non. Ça va jooni, ça va. Ko an tun manki ɗo. I arto non. Ok. Jooni, jooni gasi. Jooni ñande mi andi wo mi rassurike à 100% qu'il a changé. Mi noddete, mi nodda mo yewto, ngara ko appel vidéo mi watta. No gasal ko mo annduɗa. Ɓayɗe anndindiri e quartier cousin fof. Ok. Problème ala. Miijite chéri, jooni si mi charge téléphone o seeɗa mi noddete. Amino e jam, amino e jam. Ko hanki ngoy wiga. Ɓe fof ɓe e jam. Mi wayri goy ka nene seeɗa, ma mi yaha toon ɗe balɗe ɗo mi ñuurooɓe. Awa, ɓe nanay. Ok, awa. Bisous. Ko non kadi maapi ma noddiri lan ɗo. Safi no noddirɗa lan non ɗa haala ɗa maapi. Jiɗi wonde ko non e Allah e Ami, ndaari no mi wayi hannde. Ko ɗum wansi ma, ndaari, ko ɗum ndaari no mi wayi hannde. Ndaari no mi halkori hannde. Hi? Monsieur Sow ka yahuno, Monsieur Sow ka yahuno. Waɗi 2 mois ni. O alaa lan décrocher de téléphone. Sonay han kupana hoore mum. O alaa lan artirande message, o alaa lan accande message. O alaa lan noddude. Mi humpitaaki mo, mi anndaa fof ko o ƴoogii. Si tawii no ko ɗo e Labe mi yoɓa paasi mi yaha. Kono ko ɗaɓɓante visa mi waawataa yoɓugol. Mi alaa ko mi itta coggu visa mi yaha mi tawoya mo. Sinaa ɗum mbeɗo inna lan lan e jam, ɗum ɗon tout réconforte e lan. Kono hannde mi anndaa ko honɗum o jokki, mi anndaa ko honɗum o woni ton. Ma ɗum mbeɗo so jombi porto, inna lan way, mi jombi porto. Ɓernde ma no yara tigi de yo jombi porto. Awa, anndi mi haala to waɗa. Ay, jalousie ji ma ɗi. Na jalousie yaaka. Jalousie ji ma ɗi. De ɗum wiyata ma hunde wotere. O ko ɓiɗɗo gorko koy ni. O ko ɓiɗɗo gorko de. O waawa debbo. No waawa wonde haray mo occupé. 2 mois d'occupation. Artirandi koye programme o yehi ka o yehi toon. 2 bons mois d'occupation. No waawa wonde few. Oui. No waawa wonde few. Koye programme o yehi. Anndaa ko no o jokki toon. Anndaa ko won toon si tawi woni téléphone no waawi gollude toon, si waata gollugol toon. Anndi ko ɗum woni sattude e an ami. Himo yewtudude e neene makko. Anndaa. Mi noddii neene, min ni ɓe mi alaa mo humpitaade. Ɓen ni wo ko hankin mum o wayri ɓe noddugol. No gasa haray jooni, no gasa haray jooni ko brisugol ma cœur on goni sa e ɓen ni haray kamɓe ɓe yewtude an en ni wala yewtugol. Parce que ɗa anndi ɓe yiɗuma. Dani kono mi innaali ɓe wala lan noddude simi. Ko ɓay ɓe hooli min ni enen ɗo humpondirde e monsieur Sow. Ɓe ni wallahi boobal on ko hanki. Si mi plaigni non e maɓɓe. A faami? Si ɓe alaa yewtude ɓen tan hiɓe yewtude. Neene ɗayno. Nde faama. Ɓe tama. Na ya ƴawno ɓernde ma ɗo. Wona wullugol ɗo, naada souci hoore ma, ñaamata, yarata.